Jaaraama, e hino ɗoo taariika fii maa an tun, heɗito moƴƴa. Muusaa, hitaa hulu, ko fii Alla no wondi e maa. Pitahun kun yiite hawniinge. Hari hikun huɓɓi, kono kun alaa e sumude. Hari Muusaa no ɓadaade pitahun kun seeɗa seeɗa. Himo faalaa faamugol on gundoo no woniri woo. Ɗun ɗoo no hawnii dey, ko honno pitahun kun woniri si kun alaa e sumude? Muusaa, Muusaa. Goɗɗo noddi innde makko nden, kono o yi'aali on tigi. Muusaa. E hino lan. Ɓado, solu paɗe maa ɗen, ko fii ndee nokkuure nde dariɗaa e mun, ko nokkuure hormorde. Ko min woni Alla maa on, on mo baabiraaɓe mon ɓen gomɗinnoo on. Muusaa ŋalɗi. Hari Alla no ɗon, ka hakkunde pitahun yiite. Muusaa suusataa ndaarugol. O bugii conci makko ɗin ka yeeso makko, o suumi ngo. O nani hawa Joomiraaɗo on no laaɓiri. Mi yi'ii tampere nde Fir'awna fawi nden jamaa an on Misira. Mi nanii kadi wullitannde nde ɓe wullitii nden e an fii heɓugol ballal. Jooni mi jattinay ɓe, mi nawra ɓe e leydi moƴƴiri fota non. Muusaa, miɗo faalaa huutorgol ma. Awa yahu, mi nulii ma haa e Fir'awna. Yeeto mo yo o accitu jamaa an wonaaɗo on e maccineede. Min, e ko fii honɗun min? Mi gaynataa ɗun. Hari Muusaa no jogii laamitorde ɗuuɗunde. O miijotanooko wonde Alla huutoray mo. Kono hari ko haqiiqa tigi ko Alla woni mo e yewtude telemma ɗun. Hari annabi Muusaa no haani jattingol miliyonji yimɓe e nder maccanqaaku. An e min, hiɗen jogii enen kadi jattinoowo. Hiɗa anndi ko hombo woni on? Pellet, hinaa en maccuɓe ɓe Misira, kono hino woodi goɗɗo wonɗo e ardande en e junuubu on, ko Ibuliisa o wi'etee. Himo jaggude yimɓe ɓen. O alaa accutude ɓe no ɓe hendora hettaare nden. E hille non ko annabi Iisaa woni jattinoowo men dolnuɗo on. O fooli Ibuliisa. Gomɗingol e innde annabi Iisaa nden jattinay en. Ko ɗun woni ko mi faalana maa. Alla no faalaa jattingol en. Ko ɗun si o immini annabi Iisaa fii men e fii annabi Muusaa e ndee nokkuure wi'eteende Misira. Alla tiiɗini Muusaa fii ɗen golle. O yeɗi mo doole fii waɗugol kaawakeeji. Kono ko ɓuri ɗun fow, ko ko o fodi ɓe kon. Muusaa, hitaa hulu, mi wonday e maa, mi wallitoto ma. Neene gooto maa on yaadoyay e maaɗa. Himo ka hoore laawol, immo, yahaa ton. Alla yaadi e Muusaa. Ɗun yoni, hara Muusaa jattinay Isra'iilayankeeɓe ɓen, o yaltina ɓe Misira? Ko Husaynatu wonnoo e yewtude ma. Mi weltanike ma fii ko heɗitiɗaa kon. Hiɗen e saa'i.